يا نبي سلم ثم سلم على النبي أول يفنى وويل يا نبي سلم ثم سلم على النبي أول يفنى وويل Allah tegi jago oburni daha jaga kahonoma borodowinde musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe ayawo weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique so daneri filtima ɓaleri buuɗalirumede fere feeñay windere fen jayɓatake bindaɗo mawnde 15 bowte hitande ujunnaji 2023 ɓatakuji men fahati koye tarihaji annabaɓe en jetti joomi men tagɗo en konnuɗen hakkude jeeri e waalo wi kam tan yen ndewɗum en juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo e ɓerɗe men mo jamirɗen yen juule kala saha en duwanima jinnaɓe men jeyɓe sababu woodede men e o duniya en jetti en jaari khalifa men diine aada kala musidɓe tedduɓe bandiraɓe julɓe taweteɓe joklina e windere kala Sénégal, Mauritanie, Mali, Gambie, Guinée e diaspora o kala moni pop ɗo woni ɗo min calminima min juurimama min duwanimama min ñaguimama du'aw alhamdulillah en jetti joomi men no moƴƴi ko tintinde dendagal bandiraɓe finoɓe e lappol palol dande maayo jillu lappol ngol waɗata ɗum ceerno Cheikh ɓi ceerno Alpha Aliou Thiam to Wourossogui ngol lappol noon wonata ko 16 ñalawma janngo o fuɗɗoto so haaji joomiraɗo ha 22 lewru décembre taw koye lappol palol dande maayo ngol lappol noon ko lappol hirjino yimɓeɓe ha hande faade l'islam ruttade joomiraɗo o ko noonne kadi kala ɗo ari ma o wurtin ɗon jammaji ma o waɗɗon jewte kono kadi ma o wasi yimɓe ma o waajo yimɓe faade moƴƴere kono kadi ma o waɗɗon madhu annabi o sallllahu alayhi wa sallam ko lappol kewgol nafoore kewgol gartam nde tawno hono ɗiɗo hen lappine moƴƴi mbaɗe gure he mbaɗe nokkuji he beele yimɓe kadi mbawa yewtidede mbawa yewtidede diine mumen nde tawno en ngala so wona diine lappol ceerno Cheikh ɓi ceerno Alpha Aliou Thiam to Wourossogui ñande 19 ene hawray talata ma o tawe ñande 19 décembre ene hawray talata ma o tawi ɗon ɗo galle ceerno men musidɗo men giɗo men ceerno Ifra Karfaso tawete to leydi France so ari ɗon ma o waɗɗon jamma hammadhu annabi sallllahu alayhi wa sallam woni ma o waɗɗon mawlidi nabi sallllahu alayhi wa sallam ma o waajo ma o wasiyo kanko ceerno Ifra Karfaso noon omo bismi hen dendagal aali wurinaɓe e ko taari aali wuri kala gure taariɗe aali wuri kala hay wuro woto ɗaccani banggue Sénégal banggue Mauritanie banggue rewoy banggue worgo banggue funnague e hirnague ala hen kala ɗo acci o yiɗa limtude nden o juuma
omo bismi hen wuro ngo jeunesse wuro ngo khalifaɓe wuro ngo khalifaɓe diine aada e jeunesse wuro ngo pop omo bismi ɗumen hen kono kadi omo bismi hen nurul huda kala ɗo nurul huda wawi wonde ɗum noon ko lappol ngol ceerno cheikh ɓi ceerno Alpha Ali Thiam fiɓi wadde so haaji jomiraɗo musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe yewtere men buuɗal yurmede hande noon ene gasa ma yewtere men juut en wawi nattoyno waktu pawɗo so haaji jomiraɗo kono en calminiɗo hen neni men jinnaɗo men gorgol malaɗo Seydi Diallo en calminiɗo hen neni men jinnaɗo men nene Sadio Sarr Seydi Sarr ko noonne kadi neni men jinnaɗo men Khadijatou Diallo mbiyen mo gawlo ko ɗum ɓuuri andirede en calmini en juurima ɗo hen neni men jinnaɗo men gorgol men nene Dieynaba Ly min calmini min juurimama ko galle Abou Baydi Kaw min calmini min juurima dendagal enɗam ɗam kala ko noon kadi en calmini Abou Baydi Kaw Moussa Baydi Kaw Farmata Baydi Kaw kono en jejjittaɓe en ruttiɓe ɓe Idi Baydi Kaw welede Allah e maɗa kono noon kadi Binta Keccel welede Allah e moɗon alhamdulillah ceerno Khalidou mi salminima mi juurimama mi duwanima mi ñaguimama duwaw mi wi kisal ɓuural nden kay yajede yo duuma e maɗa bisimilla maɗa Seydi Sy assalamu aleykum wa rahmatullah سمعنا ياسين بلاد من الله لفمن يدتا على الله يدما غنيا من غنيدا فبلاد من الله. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. سيد سارمي سلمي تمام mi weltanimama no feewi mi ñaganimama Allah moƴƴere alhamdulillah en jetti Allah e nelaɗo mum sallllahu alayhi wa sallam en juuli e nulaɗo makko sallllahu alayhi wa sallam en calmini julɗo kala ɗo woni Seydi Sarr kono en gardini e calminali he jinnaɓe men tedduɓe wonɓe sababu woodede men e ɗamɗo gurdam en calmini jinnaɓe men worɓe e jinnaɓe men rewɓe kala en ñaguima Allah yo Allah muñanɓe ko juuti yo Allah hokkuɓe sagoji mabɓe e gurdam alhamdulillah yo Allah ɓoynuɓe ñamde e barkeji ɓesguji mabɓe en calmini ceerno men guiɗo men sehil men alhaji ceerno Mahmoudou Belli Mbayi en calmini galle o kala en duyima nde Allah junnata gurdam ɗam cellal e kisal calmini ceerno Khalilou Mbayi taw ko kaw men sehil men ko ɗon kadi calminɗen ceerno Abdallahi Khalilou Mbayi ceerno Ahmad Tidiane Sakho kaw Moustapha ceerno Ahmad Tidiane Towsid en calmini dendagal Mantula Zolinaɓe kono en calmini Almadda caggal ɗum en calmini Halimata Baydi Joola nawtetema ko ha to hunare kono mo tawe to mantuɗo yo Allah yoɓe moƴƴere en calmini mawɗo moƴƴo Wuuri Ba yo Allah yoɓe moƴƴere kono en calmini mawɗo moƴƴo kadi Haruna Moodi en mbimo Seydi Mbuub yo Allah yoɓe moƴƴere en calmini Hawwa Gawlo Sambu mawɗo moƴƴo ha to Montala Zeli ɗo kono en calmini moƴƴo jinnaɗo moƴƴo tedduɗo e menne kayne biyeteɗo Fadimatu Ndom en calminimo no fewi en calmini ɓesgu o foof kono en calmini musidɗo makko guiɗo makko biyeteɗo Huley Camara nawtetemo ko ha to Kanel kono mo tawe to Mantala Joli ɗo en calmini mantunaɓe kala kono en calmini Seydou Lamine Sow jeyaɗo to wuuro men miñi meɗen taw ko koddiɗo men taw ko bandiraɗo yo Allah yoɓe moƴƴere en jii golle makko payodinɗe ɗe waɗata ɗe kala e ɓerde makko moƴƴere e miijo makko ngo o miiji yo Allah yettin fofof kono en calmini Haw Konté Ifra Karfa Sow on jarama de Hammadi Idi Gueye mi salminima en calmini musidɗo men guiɗo men denɗi men Ifra Hammadi Sala en mbimo Seydi Ndiaye yo Allah yoɓe moƴƴere
yo Allah yoɓe moƴƴere. En calmini Samba Ceerno Samba Ñaan ha to Horndolde, musidɗo men giɗo men, gorko moƴƴo, gorko gando, gorko deeƴƴo. En calmini Baba Samba Gueye to Le Havre, e Manguel Gueye, e Rahmatullahi Gueye, on ko bandiraɓe debbo. Yo Allah yoɓe moƴƴere, yo Allah junnu gurdam mon, lowo mon cellal, barke annabi sallallahu alaihi wasallam. Kono en calmini mawɗo men, jinnaɗo men, biyeteɗo Abou Hawwa Ñaan ha to dewlaji dentuɗi. Kono en calmini toon Baba Samba Guedde, en calmini toon Baba Hammadi Sarr, Samba Sarr, kamɓe kala en calminiɓe. Kono en calmini Sala Soñan walla Sala Bundaw, o ɓuri andirede. En calmini Jariyata Soñan, gonɗo e jillu mum hande mo suwa atude, ɓe fof nawtete ko to Le Havre. Kono en calmini cuɓaɗo Daf ha to Côte d'Ivoire, Abdoullahi Bayla, Ceerno Ayyuba Mbaye, Idrissa Sy ɓurɗo andirede Idel Bala, oɗo ko ɓe fof ko jinnaɓe moƴƴuɓe, en calminiɓe. Samba Mabel mi salminima, Samba Ñaan mi salminima. En calmini galle Cheikh Oumarul Foutiyou Tall kala, kono noon en batti fof e jungo Ceerno Madani Tall mo ganduɗa hanki jamma ko anene mum kirdi, ala ko serdi en so wona lelɗe. Hande kadi eɗen ɗamini ko enene makko ñaldata hande, enen juuldata waktuji ɗi kala, enen baddata wadifa e asrul jumaati. Aset janggo o kadi ko noon, alhamdulillah, ɗum ko moƴƴereji ɗi Allah waɗani en e nder ɗeɗo balɗe. En calmini Ceerno Souleymane Bal, yo Allah junnu gurdam, ya ɓoye wonde sababu ko moƴƴi e moƴƴere kala. Seydi Sarr mi salmitimama, mi weltanimama, mi artiri e ma konngol. Mbeɗa andi noon so Allah jaaɓi hande annabi Souleymane timmat, e ko heddi ko mi ɗacce juuɗe ma kalna bandiraɓe ɓe holno alhaali wayata inchallahu taala. Ɗum noon Seydi Sarr, konngol arti e ma, ciftina hen to jaranoɗen e on saaha jokken golle. Seydi Sy, Ceerno Haali Abdoullahi Sy, a jarama, golle ma jooɗi peewi. Musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe yewtere men Buuɗal Yurmede, so haaji jomiraɗo, ko aljuma hande o 15 timminten qissa annabi Souleymane, oɗo henna mo gonɗen. Kono en ɗamina hande noon ne gasama en ɓennu waktuji men seeɗa, ma en jaa ha waktu pawɗo so haaji jomiraɗo. Kono nder muɗum ene jogui hen histoire kawniɗo nder, ma on keɗoy ɗum so haaji jomiraɗo. Kono kadi so Allah jaaɓi onon hettiyankoɓe yewtere Buuɗal Yurmede, oɗon ñaaga yafuya no feewi noon, ma en jooɗo caggal hande o ha 26 nduɗo hen lewru woni altina garoɗo hen, so artoyi so haaji jomiraɗo sala ko faddi, ko nden gartoyten e jewte meɗen so haaji jomiraɗo. Caggal wattande yewtere mon mami artoye mon gam kadi ɓeydade yaññade hen so haaji jomiraɗo. Ceerno Khalid Abdoullahi Sy, yo Allah yoɓe moƴƴere. Kono kadi en jejjitaɗo hen dendagal jatigue men to mbawi wonde kala, ha tenti noon jatigue men Dakar, so eɗen gandi Dakar weɓani wunde. Kono yettude Allah, eɗen calmini, eɗen juuro Alhaji Abdourahmani Ka, kame galleji mum e suddiɓe mum e sehila mum, min nawtuma ha to Beeli Hel, wuuro nayyi walla wuuro Guelooɗi. Sa nani neɗɗo ligginta capato boɗejo, wona gonga. Ligginta Pakistanaɓe, ala, wona gonga. Waɗeɓe coy, awa ligginde ɗum, ala, e nder Afrique. Liggina ɗumen e nder galle ma, e nder gaynaka ma, e nder nokku ma, ko yettude Allah. Fof noon ko yettude Allah, wonko haalata ha heewi. Ceerno Khalid Abdoullahi Sy, en calmini Ceerno Moussa Silla, kono ne kadi Ceerno Demba Huudu Tall, ene wondi kadi e Ceerno Abdoul Maliki, ene wondi kadi e musidɗo men Ceerno Demba Gollogo, walla mbiyen tokara men Abdoullahi Gollogo ha to États-Unis d'Amérique. Ceerno Khalidou, gonɗen koye annabi Souleymane, hakkude mum e oɗo henna laamɗo debbo biyeteɗo Bilqis, ɗon ɗo Bilqis jaaɓi Allah, kono wo nefi koyɗe mum ɗe. Ceerno Khalidou, bisimilla maɗa. Waaleykum ssalamu wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Seydi Sarr, mi salmitimama, mi weltanimama no feewi, mi ñaganimama Allah moƴƴere, mi ñaguima Allah subhanahu wa taala to gonɗa foof yo jaam Allah e kisal mum e nden ko mum won e ma.
weltanimama no feewi. Alhamdulillah. En calmini julɓe ɓe fof ɗo goni ɗo mbiɗa ɗo ko ɗon tigui jaranoɗen ko to garɗen ha debbo lamɗo o woni Bilqis jaaɓi Allah taw ko e nder noddago annabi Sulaymana noddimo fewde Allah o jaaɓi. Annabi Sulaymana en kaali hanki wonde caggal ɗum o resimo woni konngol ko noon wi woni konngol wi noon ala annabi Sulaymana resanimo konnguɗi kewɗi ngari hen nde o yiɗi resde ɓone noon jinneji ɗi jiɗano kanko annabi Sulaymana o resamo. Jinneji ɗi jiɗano annabi Sulaymana resamo. Eyyi sibi so tawi Sulaymana resimo ɓe miiji ko Sulaymana ne wawi andude sirru kamɓe jinneji ɗi o anda sirru mabɓe e gueɗel gonguel ngel so tawi Sulaymana resimo maɓe jibinin ɓiɗɗo moɓe jibidini o taw ene nokki hen gueɗal e gueɗal jinneji to banggue yummum e on saaha ma laamu wodan Sulaymana e ko ɗacci ha ala to haaɗi e aduna taw kamɓe koye tampere tan e golle cattuɗe ɓe gonata kamɓe jinneji ɗi ɓe jiiɗa hakkude mabɓe koye annabi Sulaymana. Kono annabi Sulaymana wiyama ko kanko resi oɗo jinne o jibidini e muɗum ɓiɗɗo ene wiya Dawud taw o inniri ko bam makko kono noon on ɗon Dawuda maayi koye gurdam makko kanko annabi Sulaymana. E on saaha noon wiyama koni wiyama ala kanko oɗo debbo caggal nde o gonɗini Allah Sulaymana heɓɓiti wimo suɓo goto e yimɓe ma ɓe gorko resma. Debbo o heɓɓiti wi ala annabi Allah min no mbamini goto e worɓe ɓe kalɗa ɓe resami taw min mboɗo jogui nguɗɗo laamu mboɗo jogui doole e dow mabɓe. Sulaymana wi aha ko gonko noon l'islamagal wawa garde gaga a jaɓani resede gaga a jaɓani ko Allah haali wala yanbaghi laki an tahrimi ma ahallallah o wi hanananima nde karminta ko Allah dagni alay saago daña gorko. Ɗum noon Seydi Sar konngol arti e ma e on saha jokken golle. Ceerno Khalidou ayɗo jinneji ɗeɓi anje dewgal hakkude annabi Souleymane e Bilqis ay zifuji ɓe janginta ɓiɗɗo mabɓe debbo gande mabɓe sirluji mabɓe ɗi ɓe janginta ɓiɗɗo debbo sabi mbiya ko ɓiɗɗo debbo ne wawi resuyede banggue goɗɗo so yeehi jibina toon sirlu moɓe jogui o janguine toon yaltaɓe haalaɓe saabu aɗa andi hanki ne jogui yimɓe men mawɓe taw ko jomen sirluji gonɗi e galleji ɓe jaɓatano janguinde ɓiɗɗo debbo woni sirluji saabu soɓe janguini ɗum ɓiɗɗo debbo si resuyama leñol gongol walla resuyama banggue goɗɗo so jibini toon ɓiɓɓe alay saago janguine ɓe ɓiɓɓe on sirlu wona sirlu galle o yalti sarima ɗum woni hande ko jiiɗa hande galleji kewɗi mbasi sirluji galleji kewɗi nata jogade sirluji keewi mo jiiɗa kala ko gollotoɗo ko pewnowo ko baɗowo hono ni wayi. Ceerno Khalidou Abdoullahi Sy annabi Souleymane heeɓino jarabi musɗo cattuɗo mettuɗo kamniɗo holi on jarabi mo o hemno e nder yewtere men Ceerno Khalidou. Seydi Sar mi salmitimama lawol gongol mi weltanimama no feewi yo Allah yoɓe moƴƴere a jarama no feewi. Aɗa andi annabi Souleymana meeɗi jarribede o dañino jarabi goto ko waɗi jiyaɗo Allah ɓeɗo Allah ɓuuri yidde ɓattin ɗum koye hoore mum dañi jarabuyeji musɗi kamniɗi mettuɗi an sa jarribama tan a dañi ko musanma tan mbiya aɗa maaya ko hunde hawnide no feewi. Souleymana o dañi jarabuya musɗo kamniɗo no feewi waɗino saaha goto o nani wuuro woto
to jaziratu taw ko e nder maayo wuro ngo wiyata ko Saydun laamɗo mawɗo noon mawnuɗo habaru en toon on laamɗo noon hay neɗɗo goto alano laawol wawde yettoyade nokku to woni to kanko on ɗon laamɗo Allah noon rokki annabi Sulaymana hay hunde wawa haddemo yaade to yiɗi yaade wona jeeri wona e maayo wona e dow leydi he wona e nder ndiyam nde wonde ko hendu rondo famo nawamo ha toon Sulaymana nani on ɗon habaru o yehi faade to gonɗo wuro hendu rondimo ha o yetti e dow ɗam ndiyam kanko e konuji makko yimɓe e jinneji kala on laamɗo noon wona julɗo ko keefeero bonɗo kanko annabi Sulaymana o wari on laamɗo o itti laamu muɗum o dahi yimɓe ɓe on wonduno o yiɗi wattoyde ɗumon julɓe kanko annabi Sulaymana e nder hen noon on ɗon laamɗo no jogino ɓiɗɗo debbo o ene wiye Juradata e on saha zamanu maɓɓe gonno e on saha padɗuɗo on ɗon debbo ala mbaadi kay ala ɗum waɗi fasɗafaha li nafsihi wa da'aha ila l-islam o suɓi debbo o suɓani ɗum hoore makko kanko annabi Sulayman o noddi debbo o yo gonɗin Allah o noddi ɗum l'islam debbo o gonɗini Allah Suleymana yiɗimo noon yidde nde yiɗani hay debbo goto e rewɓe mum ɓe jogiiɓe fof e on saha noon Suleymana waɗanimo nokku mahanimo ha feewi honnimo e on nokku ɗum noon Seydi Sarr konngol arti e ma e on saha jokken golle musidɓe tedduɓe hettotoɓe yewtere men buuɗalirum hende so haaji jomiraɗo ene gasa yontere fande yewtere mon buuɗalirum hende heɓata ar ɗon ɗo jofneten annabi Suleymane hande o so haaji jomiraɗo kono kadi en mbawi aadodiroyde e dow aadi bawɗo wonde kono kadi ne wawi kadi so tawi woni gantuji ɗi ɗacciti so Allah jaaɓi nogase jeegom woni le 26 décembre inchallah ceerno Khalid Abdoullahi Sy est ce que annabi Suleymane o yiɗani hoore makko oɗo debbo o suɓanima hoore makko oɗo ɓiɗɗo debbo caggal nde o yaltini bamum aduna holno o wadde debbo o ceerno Khalid Seydi Sarr mi salmitimama lawol gongol mi weltanimama no feewi mi ñaganimama Allah moƴƴere to gonɗa foof mi ñaguima Allah yo jaam Allah e kisal mumen nden ko mum wonema a jarama de yo Allah yooɓe moƴƴere mi weltima sanne oɗo debbo mo annabi Suleymana suɓani hoore mum caggal nde o wari bamum o fewnani ɗum nokku joɗɗo nokku belɗo hodde o waɗi ɗum e on ɗon nokku kanko annabi Suleymana on debbo nde o honni ɗum e on nokku sunno mum o ronki yo sunno mum iw o ronki yo gonɗi mum kor debbo o ɗo jiiɗa ɗum fof ina suni ɗo jiiɗa ɗum fof gonɗi ina caama Suleymana noon fa shaqqa dhalika ala Suleymana ɗum satti e annabi Suleymana muusi e makko Suleymana heɓɓiti wi on ɗon debbo feere ma dey boni an kam ngoɗo sunno ko ngo yahata ko woni ɗiɗo gonɗi ɗi korata holko ɗi goni ɗum ko firtata debbo o heɓɓiti o jaabi annabi Suleymana o wi min de e wona hay hunde sa yi mbeɗa woya tan mbeɗa suni somi siftori babam tan mi siftori laamu makko e ko jogino e ɗo darino e ko laamino ko tan sunno o jaggat kam
ko ɗum tan nde woni ko Musa tan annabi Souleymane wi so tawi ko ɗum tan kay woni caɗele ɗe an kay Allah lomtinanima laamu ɓurgu laamu bamma ngu joom galle ma desɗo mo min kay mboɗo jogui laamu ɓurgu laamu bamma joguino ngu debbo o heɓɓiti wi aha ko kalɗa ho ko gon kay kono noon walakinnani ida zakartuhu asabani ma tara min alhusn kono noon tan min dal so tawi mi siftorimo tan heɓami ko jiiɗa ko e sunno kewɗo heɓami no jiiruɗa kam ni somi siftorimo tan ko noon mbayami falaw annaka amarta shayatin fasawwaru li suratahu fi dari allati ana fiha araha bukratan wa ashiyan larajawtude an yadhhaba dhalika alhuzn walla an yabha dhalika husni ay Souleymana so tawi a yamirino cheyɗeneji ma ɗi yoɓe portilanam yo mbannam photo babam ɓe gaddanami mbadi babam tan no haniri ni taw ko photo mawgo mi waɗa e gallam he galle mo kodmi o taw mboɗo yiya ɗum subaka e kikiɗe mboɗo jortide ɗum tan ne wawi ittude sunno mo joguimo o ɗum de ne wawi ittande mi ɓorandemi yoga e caɗele ɗe joguimi e fittanam e ɓerdam Seydi Sar konngol arti e ma e on saaha jokken golle ceerno Haali Abdoullahi Sy eskey wonko jogori kewante de wonko jogori kewde ɗo tigui rigui musidɓe tedduɓe mboɗo siftina moon tan so haaji jomiraɗo yontere fande yewtere moon buuɗaliru mede wawata ar ɗon ɗo jofnaten hande o annabi Souleymane kono so haaji jomiraɗo le 26 ene gasa so tawi ala ko faddi ma en gartoy mbaɗa noon sosoɓe hewɓe gorane gongde so ya altina tan mbaɗa messuji min jiyani yewtere nde min jiyani yewtere nde kono so Allah jaaɓi inchallah aadi men koɗo henna hedde le 26 ha le 27 so Allahu lamɗo jaaɓi ceerno Khalid Abdoullahi Sy sunu moƴƴani sa teskima hande nder rendo men ayde neɗɗo ne ñanti ha yooɗi waɗi makkiya sa yooɗi omo jooɗi kono so moosi tan a yiyaɗe nder yeeso ngo sunu mawɗo ne hen stress mawɗo ne hen a yiyaɗ omo yoomi a yiyaɗima ko stress mawɗo te ani worɓe hewɓe jiiɗa ɗum worɓe hewɓe jiiɗa yiide suddiɓe men ene jambitali kewɗi walla ni gone stress walla ni gone sifa mbadi tikkere ɗon tan e tikkino gorko yatiri caggal kono noon alay saago noon ƴeewe holko jeer sababu kadi rewɓe saaha waadi noon ceerno Khalid Abdoullahi Sy ko debbo o ñaagui ko beele annabi Souleymane wannimo ɗum beele suno iwa mbadi bammakko mahe e nder galle makko beele kalde o fini o yiira o yiya baba o beele suno makko ne yiya ceerno Khalid Seydi Sar mi salmitimama weltanimama no fewi en calmini ɗo en elbef naɓe foof kono en calmini ɗo en lo avre naɓe foof en calmini ɗo en evro naɓe kala en calmini Sengue naɓe foof en calmini ɗo Soringo kala en calmini ɗo Paris naɓe foof Seydi Sar ko noon e hoddiro Allah e bawɗe muɗum annabi Souleymane yamiri cheyɗineji mum ɗi o yi mathalu laha surata abiha fi dariha hatta la tankiru minhu shay'a o wi mbaɗane oɗo mbadi ba mum e nder galle mum he to ɓalal ngal woni ɗo gaddon mbadi ba makko tan mbaɗon ɗon ha o faytata e ba makko haydara kala no ba makko wano on jiino ɗum haade mum mayta woto mankine hen haydara foof gadde e on saaha ɓe pewni nde ɓe pewnine ndeysan o daari bam makko o yi bam makko e guite makko omo andi kay ɗum ɗo ala ruuhu wawa darade wawa haalde wawa yaade wawa ñamde saka o rokku ɗum ñamde kono kay oɗo kay e bam makko haydara sertani jinneji ɗi sheeɗineji ɗi nandinino e babiraɗo o tan ha laaɓi cer ala ko heddi hay huude heddaki
ɓe gayni fewnu ɗum ɓe ɓornini mo comci no neɗɗo wayata ni tan te kadi ko comci ɗi o ɓurno wawde ɓornade to banggue laamu ɗum ɓe ɓorninimo kamɓe ɓiɗo cheyɗineji. hankadin o yi bam makko so wona ala ruhude o haaldata e mum kono kam o mandi kam o hay hunde ala ko cheyɗineji ɗi keddi ɓe nandidinimo e babiraɗo o tan ha nandi. ɗum waɗi hankadin kanko debbo o so Souleymana yalti galle o tan dawi, so Souleymana yalti galle o dawi tan, so Souleymana yalti galle o yeehi tan dawi kañum kankone o dawana oɗo munima eyi o dawana bam makko pewnaɗo ɗon o wona e sujjande baaba o sujjana baaba o noon o wonirno noon e bam makko gila nde bam makko woni lamɗo caggal ɗum nde o fewnana bam makko waɗa e ɓalal e nder nokku ɗo hoɗi ɗo so Souleymana dawi tan o yaha o sujjana babiraɗo o wuuri ko ni tan o wayi Souleymana yaltat tan kanko o sujjunoya babiraɗo o subaka e kikiɗe. Souleymana kañum anda tinani fodde balɗe 4 ko ni o woori kanko oɗo debbo. ɗum noon Seydi Sarr konngol arti e ma e on saha jokken golle. annabi Allah dawa tumnoyde yimɓe faade diine Allah. debbo fina kañum ne sujjonoyde bamum watta ɗum Allah. est ce que ceerno Khalid ɗon hulɓini ɗo ne hulɓini no feewi. sa woni hande e leydi men ndi Sénégal ma yiɗo hen sujjonoɓe photoje, ma yiɗo hen waɗɓe posteraji mawɗi taw ko serna mawɓe ene mbaɗa posteraji mawɗi so neɗɗo fini subaka sujjana ɗum haade mum dawdi nanɗo ha fatti. ɗum ne wayno reyten ndi leydi. est ce que ceerno Khalidou hakkude debati gorkati e sujjande goɗɗo ko wona Allah hande ne fatta ɗo taw joni waɗi ɗum nan ko sababude yo dañ wona haydara goɗɗum. ceerno Khalidou o rewi bam makko e nder galle annabi Souleymane. annabi Allah o tinani e holno annabi Allah o tiniri oɗo debbo de rewata ko bam mum. Seydi Sarr mi salmitimama lawol gongol mi weltanimama en calmini ɗo baba Sildou Mbodj e kaw Yahaya yo Allah yoɓɓe moƴƴere. o rewi photo bam makko fodde balɗe 4 omo rewa photo bam makko kanko oɗo debbo. wa balagha dhalika ila Asif bun Barkhiya. ɗum yetti Asif bun Barkhiya. Allah andini Asif bun Barkhiya ɗum ɗo kewi on saha annabi Souleymane anda. oɗo Asif bun Barkhiya woni noddunoɗo dankiki rewi nder leydi ari tawi annabi Souleymane ɗo jooɗiɗo onne kadi ɗum yetti ɗum oɗo o jiiɗa e Adama Alassane on noon ko musidɗo mum annabi Souleymane no feewi. oɗo tini ɗum o ari o noddi annabi Souleymane o wi ya nabiyallah inna ghayra Allah ya'budu fi darika mundu 40 sabahan. andu koy ko wona Allah ina rewa e galle ma fodde balɗe 4 oɗo haalni Asif bun Barkhiya taw koye welede debbo di. Souleymane heɓiti wi e gallam fi daari qala fi darik o wi aha koye galle ma kay ɗon tan qal annabi Souleymane heɓiti wi fa inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. ɗum waɗi annabi Souleymane ɗon tan raja o rutti fewde e galle makko fa kassara dhalika sanam wa ataba tilka almar'a. on saha tan kanko annabi Souleymane o heñi o rutti galle makko o heeli on ɗon sanam ndin mbadi ba mum on debbo o feli on debbo kadi o lefti ɗum e
on saha kanko annabi Sulaymana caggal ɗum kanko annabi Sulaymana o yamiri yo addane comci ɗi ganduɗa mottata ɗin comci ñootata ɗin comci so wona boombi rawɓe tokosɓe taw ko boomi meeɗa reseede meeɗa yiide gorko ko ɓen tan cañata ɗi hay gooto wuppataɗi kadi so wona ɓe ɗin ɗon boombi ɓe ganduɗa ɓe meeɗa yiide gorko ɗin wutteji meeɗa memde junngo debbo mo ganduɗa meeɗi yiide ƴiijam o addi ɗin comci kanko annabi Sulaymana o ɓorniɗi o yalti fewde e jeerede kanko gooto o hucciti e Allah omo nodda Allah omo tuuba fodde ko oɗo sanam rewa e galle makko fodde balɗe 40 ko omo hoykini to Allah subhanahu wa ta'ala omo lurlikino to Allah omo waya kanko Sulaymana omo nodda Allah subhanahu wa ta'ala omo yaafno ko kewi e galle makko fodde balɗe 40 sanam ene rewa e galle makko ɗum noon Seydi Sarr konngol arti e ma e on saha jokken golle. ceerno Haali Abdoulaye Sy yo Allah yaafo en yo Allah yaafo en ko adine mayaten sa ƴeewi hande galleji men ɗi ka baaba galle aɗa jooɗi ɓiɓɓe ma juulata korata ten mbatta ko moƴƴi ɓiɓɓe ma juulata korata mbatta ko moƴƴi te aɗa ñamminaɓe aɗa yaranaɓe aɗa lelnaɓe aɗa yoɓanaɓe foof aɗa yoɓanaɓe kuura aɗa yoɓanaɓe ndiyam soɓe ñawi aɗa safraɓe ten ɓe juulata aɓe nayi galle ma ten koye ma ɓe jalti ɓe juulata ɓe korata te ɓe mbatta ko moƴƴi teni kadi mo jiiɗa hen pop ene waɗi photo e dande sa fo ɓuuco sujjana ɗum oɗon daara ñande kala oɗon jeeyi ñande kala ene funŋini hay goto haalata sa haali mbareɗa sa haali ƴatteɗa sa haali piyeɗa sa haali mbiɗa ka jedduɗo est ce que annabi Souleymane yalti yimɓe faye jeerede ene woni e tuububuye mum ɗon ɗo woni tuubuye makko ceerno Khalidou holko hefti ɗon annabi Souleymane. Seydi Sarr mi salminima mi juurimama mi weltanimama laawol gongol yo Allah yoɓe moƴƴere kanko oɗo annabi Souleymane o serani ko ni o waɗata e on ɗon ñalawma tuggi gila subaka ha hiiri caggal ɗum kanko annabi Souleymane o rutti galle makko omo jogui cuddiɗo goto ene wiye Aminatu al Aminatu so laatima kanko annabi Souleymane so tawi o yiɗi yaade hebloyade yaade humtoyde haaju makko walla o muuyi yettoyade cuddiɗo makko goto e nder rewɓe makko e nder suddiɓe makko o ƴettat feggere makko nde o jogui nde o nawato on ɗon debbo o joƴƴino ɗon hawa laaɓa to dow wuuro o yano hawa laaɓa so to cuddiɗo makko o yano hawa laaɓa so gasni o ara o ƴetta nden feggere o watta e jungo makko o fuɗɗo yaade o memata feggere nde so wona taw ko laaɓɗo kanko annabi Souleymane laamu makko ngu foof woni ko e feggere he kanko annabi Souleymane joni noon o ƴetti nden feggere o joƴƴinoyi ñalawma goto to on ɗon debbo o yeehi ko yahanno yidde humtoyde haaju makko cheyɗane goto ari aɗa andi cheyɗane ene wahlo wonta kala no yiɗiri cheyɗane o jokti mbadi annabi Souleymane o wahli cheyɗane o wiyete ko Sakhrul Maridi ko noon wiyete cheyɗane o ba mum wiyete ko Amir kanko cheyɗane o ƴetti nden feggere caggal o mbadinima mbadi annabi Souleymane o mbadini mbadi annabi Souleymane ha sa yimo a wiyata ni wona annabi Souleymane woni ɗo joni noon o yetti o wi debbo o ɗon mo annabi Souleymane resdata feggere nde o Umaynatu holto feggere am woni fatana walahu Umaynatu noon hokkimo feggere nde o ƴetti feggere nde o waɗi e feɗenu makko kanko oɗo cheyɗane biyeteɗo Sakhrul Maridi bune Amir ɗo
on tan o yalti o yehi ha o jooɗoyi e jappere nde annabi souleymana jooɗotono so tawi ene ñaawa. ɗum waɗi ndiweje ngari keedimo dow no keediranno e annabi souleymane dow, poñƴi ngari, jinneji ngari, yimɓe ngari no ɓe mbaddanno e annabi souleymana tan ɓe mbaddi e makko noon kanko oɗo sahrul maridi ɓe taarimo. ɗum noon seydi sar konngol arti e ma e on saha jokken golle. ceerno Khalidou Abdoullahi Sy sahrul marid ko baɗɗo mo kuddata jaafuɗo no fewi musidɓe tedduɓe sahrul marid ko baɗɗo mo kuddata ɗum woni kuddata ski sanani kuddata ɗum woni kuddata. ɗon ɗo wahli o wonti mbaadi annabi souleymane waare cuddiɗo annabi souleymane ngam ɗaɓɓude feggere nde. ceerno Khalidou mawɗo goto meeɗino rentina rewɓe o wi ndento ɗe saaha ɓoorade woni nokkuji mawmin hanki jaɓata ɓoorade hay sen lotto e maayo, hay sen lotto e tarodde sari e hoore mum ne haali neɗɗo sen lotto yo dañ ko hedde ɓandu mum. nde tawno hande o sa yi sukaɓe rewɓe hewɓe ne jana wonko kewi saabu seyɗade ne wahlo ni adda mbaadi gorko ma ngam rendude ma ha koyɗirɗa ni gorko ma ene lelde ma walla kaari goɗɗo ko seydaneji ɓoli. neɗɗo noon ne moƴƴi moolo Allah walla suuro ko gueɗe keptinaɗe ganda oɗon gandi kalami ko seydaneji koddi koye men en jiyataɓe. ceerno Khalidou Abdoullahi Sy annabi souleymane waɗama kuddata. oɗo seyɗani jottima e jappere he holko debbo wi annabi souleymane e holko annabi souleymane wi joom suudu mum o ceerno Khalidou. eɗi sar mi salmitimama lawol gongol, mi weltanimama no fewi, yo Allah yoɓe moƴƴere. ɗon tan e hoddiro Allah e bawɗe muɗum en calminiɗo mawɗo moƴƴo joom mesalal Hawa Konté, yo Allah junnu gurdam. on saha annabi souleymane yalti caggal ɗum o ari to Umaynatu, o wi Umaynatu hoto feggeram woni. on saha noon mbaadi makko wayɗi kanko annabi souleymana. sa yimo a wiyata ko kanko woni ɗo en, kala jiiɗomo fayi tan mo wiyata ko souleymana woni ɗo. o wiya Umaynatu hatimi Umaynatu feggaram holto feggaram woni. ɗon tan debbo o heɓɓiti wimo man ant holi an sakaɗi wiya feggaram. qala Souleymane, o wi min Souleymane bun Dawuda. tan ɗon tan debbo o heɓɓiti wimo kadabta, a feni ana wona Souleymane. gade jaa Souleymana wa akhadha khatamahu. Souleymane arino ɗo ƴetti feggere mum yaadi hen, an mbiya ka Souleymane wona gonga. Souleymane nan to jooɗi e laamu, omono jooɗi e danki laamu makko, an gara mbiya ka Souleymane. ɗum waɗi fa arafa Souleymane anna khati'atahu adraktuhu fa arafa Souleymane anna khati'atahu adrakatuhu. o andi kanko annabi Souleymane goofol ɓaya debbo fodde balɗe 4 ene rawa Allah e nder, ene rawa ko wona Allah e nder galle makko. omo andi ɗum hankkadi yettimomo ɗo, o andi hankkadi ɗum kam yettimomo hankkadi. waɗi sa jibini ɓiɗɗo rewnu ɗum Allah, sa jibini ɓiɗɗo ƴewto dewal mum Allah, ƴeew ko yahata. ay oɗo Souleymane o jibinani o debbo o resmo tan, kono ayi ɗum woni sababu o dañi ɗeɗo caɗele. sa jibini ɓiye wattu hakkille, paama hade mum yettade woni nokkuji ɓaade ko jimani ma woni. kala ko wawi wadde ko rewani lawol ka jaggirte ɗum. e on saha noon Souleymane andi hankkadi haaju mawɗo dañama. ndeysan o yalti kanko annabi Souleymane, o yalti hankkadi omo daro e galle, o ɓenna o galle o daroyo e galle goɗɗo. ndeysan omo yaha tan omo jiiɓi, omo ronki andude holko watta e holno watta. ɗum noon seydi sar konngol arti e ma e on saha jokken golle. ya Allah ceerno Khalidou
hande yimɓe heewɓe hande dañi caɗele sababude goofi aduna. wallahi hande o yimɓe heewɓe dañi caɗele aduna sababude goofi. aɗi e neɗɗo ne woya jamma e ñalawma caɗele bundi omo jogo ko ñaami omo jogo ko yari Allah hollamo ne lebte goɗɗe e nder makko o foti tan miijade o anda ɗum ko goofi. wonɗo woofi walla wonɗo ɓiya ko woofi walla wonto joom suudu makko walla wonɗo joom galle makko. sabu hande ceerno haalis a ƴeewi rendo men ngo ndesa debbo o juulata so makki yima ɗo henna o moorima ɗo henna hay janaba o lortako woto moorol ngol furɗude woto puuddi ndi furɗude woto makkiya so yaade so yeehi feetuji mabɓe ɗi takkusana futuro gueeƴe o juulata so arti omo tampi ko bum ceerno koye jimandima o woni. gorko resma ko jarowo sangara juulata ko joom business bonɗo a dani no wayni jibina ɓiɗɗo gaaƴiɗo mo juulata mo hoorata tenɗo jiiɗano foof ene a dani no wayni ceerno ɗum ɗo henno holno yimɓe jaltirta e probléme uji holno yimɓe jaltirta e probléme uji mo jiiɗa foof en jogui stress ha fayto asman a andani ko musanma a anda hol probléme mo gonduɗa a anda fof no mbaɗa ni an fof ka jiiɓiɗo ten aduna men ne wawno wasde wade ni. ceerno Khalid yo Allah yaafo en ko adine mayeten yo Allah yaafo en ko adine mayeten goto fof yo hasbu hoore muɗum. ceerno Khalidou lamɗo goto ko Allah annabi Souleymane seere laamu watti yaade galleji e demuɗe galleji holko haalata kanko annabi Souleymane ceerno Khalidou. Seydi Sarr mi salmitimama mi weltanimama no feewi mi ñaganimama Allah moƴƴere to gonɗa foof mi ñaguima Allah ya won e jaam alhamdulillah. Souleymane watti yaade kene daro e galleji damal galleji so darima e galle mbiɗa holko haalata so darima e galle o wiya min Souleymane wonɗo bun Daoud min de wonɗo hen ko Souleymane de wonɗo wonani cikkirto ni ko Souleymane wonɗo wona goɗɗo ɗum waɗi ɓe beddomo leydi ɓe gulla e makko leydi ɓe mbiyamo unzuru ila hadha al majnun yazumu annahu Souleymane ƴeewe oɗo kangaɗo omo aaƴi o omo sikka kanko woni Souleymane omo wiya ko kanko woni Souleymane. ɗon tan hankkadi kala galle mo ari ko noon o waɗete kanko annabi Souleymane hankkadi o fayi to banggue maayo o felliti yaltude wuuro ngo o fayi caggal wuuro to banggue maayo o yeehi o watti liggoyade toon omo liggono subalɓe gayde jaago mi anda an saɗa jeeyno e ligginɓe Souleymane ɓe a jeeyno hen de la ilaha illallah haw konte gare gayde hon meeɗi ligginde annabi Souleymane annabi Souleymane watti yaade ene ƴetta liɗɗi omo nawana kamɓe subalɓe ɓe o nawana ɓe dow kamɓe subalɓe ɓe so gasni ligganade ɓe ɓe gawaɗa ha heewa ɓe gadda e tufde he kanko o ƴetta ɗin ɗon liɗɗi gonɗi e nder kan ɗon laana omo ngabbinaɗa ɓe dow o yaltina e ndiyam he kala ñande o ligganiɓe ɓe dokkamo liɗɗi ɗiɗi kanko annabi Souleymane so tawi yeehi ha hiiri o yeeya hen lingu gotu lingu keddigu ngu o juɗa ɗum o ñaama ɗum kanko annabi Souleymane o ñiiɓi e ɗen golle fodde balɗe 4 omo gollo ɗen golle kanko annabi Souleymane ɗum woni mudda mo oɗo debbo rewi oɗo sanam e galle makko balɗe 4 ɓe hoddiro Allah e bawɗe mum oya jinne ƴettude mbaadi makko ƴetti feggere makko yeehi naati ɗo natanno jooɗi ɗo jooɗotono watti ñaawde ko ñaawatno wonti laamɗo balɗe 4 ɗe annabi Souleymane woni ga ene tampa ɗe kanko koye jaam tan o woni ɓe cikkitaki kamɓe ɓe o ligginta ɓe jinneji e ceeɗineji fof ene jokki wadde golle mumen no annabi Souleymane gollirannoɓe e hoddiro Allah e bawɗe mum nde balɗe 4 ɗe timmi tan Asifu bun Barhiya oya est ce que o ganɗo kanko e hunde e anduɓe banu Israila en
ɓe payti ñawoore oɗo gaño Allah woni cheyɗane biɗon lomto annabi souleymane. ɗum noon seydi sar konngol arti e ma e on saha jokken golle. ceerno khalid abdoullahi sy oɗo hen asifu bun barhiya ko dokkaɗo no feewi, ko dokkaɗo machallah. est ce que ceerno khalid ɗum tagi yimɓe ne poti kadi ɓe duttine e andude e siftinede ene jogui ko kalane ɗen hayso eɗen jaaha keblorɗe meɗen en jogui ko poɗɗa janngude tawno seyɗade ne ɓattima ene yongoma ene yima ene yetto joom suudu ma ene yetto joom galle ma ene yetto ɓiɓɓe ma ha gon toon seydinejo non foof. ɗum tagui noon neɗɗo ne foti moolade Allah no foti rentade. won dañannoɗo ko ñaami natti dañde haydara yo yurnito ferguitere makko. neɗɗo moƴƴi tan ko yurnito ferguitere mum. ɗum woni fulɓe mbiyata ay annabi souleymane o faami holko dañi sababu o faami omo andi ko heftima ko ferguitere nde yaɓɓa debbo. ɗum noon neɗɗo yo ñaasto yo ƴeewto debbo wallu joom galle ma, joom galle wallu joom suudu ma. ndende kadi oɗon foof kadi ƴeewon kon ɗo ɓikkon. ɓiye so sandulini yaltin ɗum galle, so natti julde o natti wadde haydara ko sangar tan dorog tan o juulata o watta yo holko mbaddata o serte makko ha laaɓa o tan andudema jeyge ni tan foti ko nafatama serte mum. ɓayde sa maayi a sertaɗe mum, so maayi sertaɗe ma serte mum gila loranima. debbo so juulata gorko ni so juulata certe holko nafata mon. ceerno haalidou est ce que oɗo gando fuɗɗima heptinde nde ɗo ñawore de wonani annabi souleymane waɗanno. holno ɓe mbaɗi ha ɗum arti e jinne o seyɗani o holno waɗi ceerno haalidou. seydi sar mi salmitimama lawol gongol, mi weltanimama no fewi, mi ñaganimama Allah moƴƴere, yo Allah yoɓe moƴƴere, mi weltima sanne. nden balɗe capanɗe nayyi ɗe timmi kanko oɗo asi bun barhiya Allah hollimo ñawore nde oɗo ñawata oɗo cheyɗani oɗo wona ɗum ɗo de wona ni annabi souleymane ñawranno. o noddi banu israila en o wi mbete on jii ñawore nde oɗo ñawata nde no way lutodirde e ñawore bun dawuda ñawanno nde. kamɓe fof ɓe keɓɓiti ɓe mbi aha min jii kay. nden noon balɗe capanɗe nayyi timmi oɗo cheyɗani kulol nanguimo o immi e jonde nde o joɗino annabi souleymane nde o yeehi ha to nder maayo o ɗoofi feggere nde, feggere annabi souleymane nde ko nden wonno feggere laamu. so annabi souleymane ɓornaki nde wawa artude e laamu muɗum. o ƴetti nden feggere kanko oɗo jasɗo o weddi e nder maayo gueej. nde o weddi e nder maayo gueej tan e lingu moɗi feggere nde. annabi souleymane fini dawi maayo ene liggono subalɓe mo ligganto o ndeke nangi ngun lingu. souleymane ligganima on ha hankkadin liggey o gasi, golle ɗe gasi, o ƴetti liɗɗi ɗiɗi ɗi o wowno hokkude souleymane, o totti souleymane liɗɗi ɗiɗi. souleymane yeehi yeeyoy lingu goto juɗi lingu keddigu ngu. nde o juɗi lingu keddigu tan o seeki reedu lingu tan o tawi toon feggere ene woni e fulkuru muɗum. o jaggi nden feggere kisa o ñamorani lingu ngu kanko annabi souleymane o waɗi e jungo makko. o andi nde ko feggere makko woni ɗo henna ɗon e ɗon o sujjani Allah, o sujjani Allah. ɗo ɓorni feggere sujjani Allah ɗo tan diweji ɗe foof daganimo elle koɗi baniɗi, elle tan koye baniɗi. no buubi mbanorto goppe ni elle koɗi baniɗi ɗi dogi ɗi payi e makko to banggue maayo. jinneji dogi payi e makko, yimɓeɓe foof kuccite e makko kanko annabi souleymane. o andi noon ɗum ɗo ko caɗele ko rewano e galle makko ko ɗum Allah yoɓimo ɗo, saabi ko balɗe capanɗe nayyi hawri. o ruttiti e laamu makko, o feññini tuubu buya bakkat fodde ko Allah rewaka e galle makko balɗe capanɗe nayyi. o yamiri seyɗeneji noon kanko annabi souleymane yo gaddunoymo oɗo cheyɗane biyeteɗo sahirul marid.
o neli ɓeeɗo wi gaddoye sahru to naati fof yo arɗo so wona ɗum ko min e mon ɓen gaddoye sahrul maridi o neli woɓɓe yo gaddoye hayre nde ganduɗa ene ɓuura neɗɗo ɓen gaddoye hayre ɗum noon Seydi Sar konngol arti e ma e on saha jokken golle. est ce que ceerno Khalidou Abdoullahi Sy hakkunde annabi Souleymane e sahrul marid oɗo ene seydane jamfiɗo annabi Souleymane ceerno Khalidou neɗɗo foti tan ko rentade gurdam mum perguitteɗe ne kewi perguitteɗe ne kewi woto mbaɗen haqqillaji men wona perguittere fo de yaafe woni perguitte ɗe nanguete tan ha tiiɗa kala ko jiɗɗa wadde ma dañi woni gueɗe tan yoora kos saloyade yurni to perguitte ma ɗe seeɗa ceerno Khalidou seeɗaneji ɗi gaddi oɗo seydani jamfiɗo annabi Souleymane holko annabi Souleymane waɗi oɗo henno seydani ceerno Khalidou. Seydi Sar mi salmitimama laawol gongol mi weltanimama no feewi yo Allah yoɓe moƴƴere yo Allah yoɓe moƴƴere mi weltanimama sanne e hoddira Allah e bawɗe muɗum ɓe gaddi sahrul maridi kamɓe jinneji ɗi o neli jinneji goɗɗi yo gaddoye hayre mawde ɓe gaddi hayre o wi ceehe pecce hayre nde hakkude ceehon hakkude o banggueji ɗiɗi hayre nde banggue toon e muɓɓorto to ɓe ceeki o wi nanne hen sahrul maridi ɓe nannimo o wi mbaɗe hen betek ɓe mbaɗi hen bedek ɓe mbaɗi hen jamɗe ɓe kaɓɓi ha tiiɗi sahru nana nder sahrul maridi nana nder hayre to toon ne saha fodde lelde neɗɗo o lelna toon hayre nde waɗa bedekaji nde haɓɓa hande tiiɗi Souleymane yamiri yo hayre nde ƴette weddoyo e nder maayo ko ni sahrul warda amona nder maayo omo heddi ha gutufal wutte kanko sahrul maridi e hoddiro Allah ko ni annabi Souleymana jarribora nde Allah wi min jarribima annabi Souleymana min beddi e nokku ɗo wonannoɗo ɓandiyanke wadde ko ni henna woni no annabi Souleymana jarribora e saaha e gurdam makko caggal ɗum mbiɗen oɗo debbo biyeteɗo Bilqis wiyama o resimo wiyama ala nde o jaaɓi Allah Souleymane wi ko suɓo goto e yimɓe ma mi resnuma ɗum o jaɓani o wi sibi ɓeɗo ko min laamiɓe Souleymane wi a wawa wonde julde taw a resataki hanananima de karminta ko Allah dagni joni noon kanko o suuɓi yo annabi Souleymane resmo annabi Souleymane noon wi ala suɓo yimɓe ma ɓe tan goto mi resnumama o wi wadde Souleymane resnan biyeteɗo Tubba za Tubba wonko lamɗo laamino ko nokku biyeteɗo Hamdana Souleymane resnimo on ɗon gorko yaade makko to Yaman o yaade gorko makko oɗo biyeteɗo za Tubba to Yaman Souleymane noddi lamɗo jinneji ne wiye Zawbata Souleymane noddi oɗo lamɗo jinne wiye Zawbata o wiyete Souleymane ko oɗo jinne o laamino jinneji Souleymane wadde makko kanko Zawbata yo ya o waɗana Zawbata kala ko yiɗi ko oɗo hetti e oɗo lamɗo desɗo oɗo debbo ha Allah waɗi hoddiro Allah ha mayde Souleymane yonti Souleymane maayi hay goto anda Souleymane maayi nde Souleymane maayi nde joɗima fodde hitade ene tuggi e dokkoru muɗum taw koko maayi hay goto tinani Seydi Sar konngol arti e ma e on saha jokken golle. est ce que musidɓe tedduɓe gonɗen koye ceɓɓitte Souleymane hande so haaji jomiraɗo gaynten Souleymane kono noon ma en ɓennu heure men seeɗa waktuji men seeɗa ko siftinde mon tan mbatton haqqillaji no feewi yewtere mon buuɗal yurmede yontere fande kala arata so haaji jomiraɗo ko yontere fawyide hende so tawi kadi ala gantu jogaɗo so haaji jomiraɗo teskoɗen no moƴƴi ceerno Khalid ene jangguinen tan wona ko yooɗi fo rese wona kadi ko miskili kala rese hande won worɓe tan ɓe jiyata becce ɗe ne ƴuufi juɗɗe tan kadi ne tekki jomine jogui darde so moosi ne yooɗi
tan suka debbo hange mum hange taw wona gorko ma won debbo mo jiyata ene heewi yeeso e caggal woni to banggue yesere nde e to banggue caggal ko mbiyata hucce famɗe ɗum to mawna jiya tan jasɓeɗa jariɓeɗa hen taw wona debbo ma neɗɗo yaaru seesa. ceerno Khalid Abdoullahi Sy annabi Souleymane maydi mum yonti yalti ɗum aduna yolti tene jinneji ne mbiyanno ne gandi ko mbirnidi holno mayri e hono wadde jinneji ɗi ceerno Khalidou. Seydi Sar mi salmitimama mi weltanimama no fewi mi ñaganimama Allah moƴƴere to gonɗa foof mi ñaguima Allah ya won e jaam weltanimama sanne. Annabi Souleymana o maayi ɗo maayi ɗo o maayi komo tuggi e dokkoru makko e sawru makko ɗo yamirta jinneji yo gollu jinneji ne golla kanko ndeke ko duttiɗo e jomiko ɗo rutti e jomiko ɗo woni sababu o noon ko jinneji mbino ne gandi birnide ene tampina yimɓeɓe ne gandi birnide aɓe jiiya ko wirni ko suwa taw arde. Annabi Souleymana noon ɗum mawni e makko o ñaagui Allah yo suud mayde makko jinneji ɗi mbete yi jinneji ɗi so mbasi tinde o maayi feeñana yimɓeɓe wonde jinneji ko mbiyata ne gandi birnidi ko fenade beele janggo ɓe mbasa tampinoyde yimɓeɓe. Annabi Souleymana Allah waɗi jeeyimo nde Allah jeeyimo o woni ɗon fodde hitande jinneji ne liggo ko liggotonoɓe tinani Annabi Souleymana ko duttiɗo joomum woni to Allah wiyata falamma qadayna alayhi lmawta ma dallahum ala mawtihi illa dabbatul ard. Annabi Souleymana mata wa makatha qa'iman ala asahu hawlan mayyita wal jinnu ta'malu tilka al a'malu shaqa. O maayi fodde hitande omo tuggi e dokkoru makko omo dari ko ɓuuri wonde kawis ko omo dari jinneji ne golla golle cattude jinneji noon sone golla so ɗi gasni tan maɗi mbiye dartoɗe timmi moƴƴi feewi so ɓe mbiyaka noon koɓe golli ko so timmi kadi ɓe pirtat ha ɗo fuɗɗode to ɓe puɗɗito kadi golle ɗe kadi ɓe goori noon fodde hitande ɓe ganda Souleymana koko rutti e joomum. Annabi Souleymana waɗino saaha hankadi ko sakkiti e gurdam makko o yahat o wona kanko goto omo rewa Allah fodde hitande walla duuɓi ɗiɗi walla lewru walla lebbi ɗiɗi saaha foof ene jogui no suɓorto balɗe ɗe o yiiɗi rewde Allah o nawa toon ñamde makko e yarde makko toon tan o wonata nden noon Allah andinimo saaha mo mayata kanko Annabi Souleymana ɗum waɗi o duwi to Allah allahumma akhif ala al jinni mawti hatta la ta'lama al insa anna al jinna la ya'lamuna al ghayb kono on saaha wa kanat al jinnu tukhbiru al insa annahum ya'lamuna min al ghaybi ashya'a wa annahum ya'lamuna ma fi ghad. O noddi Allah o wi joomam suud maydam ɗiɗo jinneji mbete yimɓeɓe ene ganda kamɓe ɓe ganda jinni eɓe ganda birnidi nde wonde yimɓe ne kabran jinneji ne kabrano yimɓe wonde kañumen ne gardi ko wirni gueɗe kewɗe kadi ɓe kabrano yimɓe amin gandi ko kewata janggo. Seydi Sar konngol arti e ma e on saaha jokken golle. est ce que ceerno Khalidou ko Allah wi teddini ɓi adama honni ɗum hakkude jeeri e waalo ko ɗum woni ko Annabi Souleymane yiɗi feññinande en wonde ɗiɗo hen no jinneji de woto gonɗineɓe ɓe jeyata birnidi haydara. ceerno Khalidou mayde Souleymane yonti o heblima o gayni o duwima o gayni garten e mayde makko seeɗa hankkadi ni mbaɗandi qissa makko joofi gasi. ceerno Khalidou bisimilla maɗa. Seydi Sar mi salmitimama lawol gongol caggal ɗum kanko Annabi Souleymana o ɓorni o hasni hoore makko o ɓorni nde wonde Allah haalnimo nde o mayata no neɗɗo hasnirte so mayi ni o ɓorni ɗin comci ha feewi o naati e soro makko o dari omo juula o tuggi e dokkoru makko kiso ko ɗon Allah jeeyimo jinneji ne daramo ene cikka kanko ko gurɗo ɓe paytani e makko haydara ɓe goni e jokkude golle ɗe ɓe gollanno
e on saha noon Souleymana dari ɗon fodde hitande ene maayi ha mooƴu ari mooƴu dokkoru makko caggal ɗum o saami e leydi kono taw o darima ɗon hitande kanko annabi Souleymana taw o darima ɗon fodde hitande mooƴu ari ñaami dokkoru makko o saami e leydi ko ɗo ɓe gandi annabi Souleymana ko timmuɗo ko duttiɗo e jomum jiyaɗo Allah goto naati nder soro makko ɗo tawi Souleymana ne fukki e leydi o andi oɗo Souleymana ko duttiɗo e jomum o yalti ha to yimɓe hakkude yimɓe to o wulli be ala sawtihi dana makko dow o ya masharal jinne o yeehe mon dental jinneji anna Souleymana qad mat farfa'u aydiyakum aha Souleymane de ruttime e jomum dartine juuɗe mon gacce ko golloton ko waɗi farfa'u aydiyahum wa tafarraqu ɗon tan ɓe piɗɗi juuɗe mabɓe e golle he fodde hitande ɓe golla ɓe meeɗa dartade ɓe cirti kamɓe kala ɗum waɗi e hoddira Allah jinneji ɗi podani mooƴu kala to mooƴu wawi wonde e aduna he mabɓe gaddan ɗum ndiyam sababu nde ko mooƴu ittiɓe ɗeɗe golle cattuɗe so wona ɗum ɓe gandano holto ɗum jogorno ha ɗoyti tawaɗo ha juna ɓe golla hen sahaji ne wawno wonde ɗum noon ko ɗo qissa annabi Souleymana haaɗi inchallahu taala ɓayde koko rendi ko ɗum ɗo en ñaguima Allah yo Allah hokku en naftorade kala ko nanɗen yo Allah hokku en redde ko heewi hen naftoroɗen barke annabi sallllahu alayhi wa sallam oɗon jarlo oɗon jaafo kala ko timmi hen koto Allah ummi subhanahu wa ta'ala kala hen ko ngakki koɗo men ɗo neɗɗo timmani wadde mo timmani wawa timminde ko ɗum waɗi ko ngakkata e neɗɗo ko ɗum noon en ñaguima Allah ko timmuɗo yo fewnu en e timmal barke annabi sallllahu alayhi wa sallam seydi Sara mi juurimama mi ñaguimama duwaw kadi mi duwanimama ñaguima Allah to gonɗa foof yo Allah hebbinema kisal e ndenka yo Allah waddu en ha ɗo en certata yo Allah moƴƴan en aduna e lahara yo Allah hokku en sagoji men o hokka julɗo foof ɗo woni sago mum julɗo foof ɗo woni ene jogui ko yiɗi ko ala bawɗo rokkudema so wona Allah en ñaguima Allah yo Allah rokkumo yo Allah suur en danda en yo Allah moƴƴan en yo Allah hokke sago ma Seydi Sar mi weltima sanne en duwanima lo Havre naɓe taw ko galle ceerno Samba Gange e galle Baya Thiam e galle mawɗo puɗɗude ndeɗo moƴƴere o hono Soda Konte e kala yantuɓe e mabɓe Sira Gako en ñaguima Allah yo Allah yoɓɓe moƴƴere gollal paayodingal ngal ɓe golli eɗen joguino ko ɗaɓɓanno ɗen alhamdulillah haalanomo ɗo e dental he ko ngakki wonande ɗeɗo golleteɗe ko kamɓe jalti baara jagal ɓe mbi ɓe ketti hen kala no foti eɓe gaddi alhamdulillah ɓe tinnima ɓe mbaɗi gollal ngal ɓe moƴƴini ɓe pewni en ñaguima Allah barke annabi o sallllahu alayhi wa sallam barke oɗon ñalawma tedduɗo yo Allah hokkuɓe sagoji mabɓe kamɓe gandi koɓe jiiɗi Allah andi ko moƴƴata mabɓe yo waɗanɓe yo Allah suurɓe ha ɗo ɓe mbejata guila e aduna ha e lahara noon ɓesgu mabɓe yo Allah waɗa hen barke so barkini yo Allah hokkuɓe naftorade ko juuti yo Allah hokkuɓe sago mabɓe en beltima de so tawi tan ko weltare wallahi weltama yo Allah yoɓɓe moƴƴere yo Allah yoɓɓe moƴƴere so cellal ɓe cohli yo Allah addu so rafi yo Allah ittanɓe so yaajede yo Allah addu so faaɗene yo Allah ittanɓe judde balɗe yo Allah hokkuɓe hono wonde cellal ne wonde kisal
yo Allah hokkuɓe sagoji mabɓe barke annabi sallallahu alaihi wasallam koɓe mbaɗi ko gollal ngal yo ruufe ɓesguji mabɓe yo Allah holluɓe ɗum ko leelani yo Allah holluɓe ɗum taw leelani barke oɗon ñangu teddude barke nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam barke teddugal nelaɗo Allah barke moftiɗo e fatihatul kitabe yo Allah hokkuɓe sago mabɓe ngal ɗo gollal payodingal koɓe mbaɗani en koye jejjitta ɗum abadan yo Allah yoɓon moƴƴere weltima sanne weltima noon Seydi Sare mi accuma ha Allah hokken hawde kadi goɗɗo garoyow e Allah andi noon mboɗa andi yontere nde ɗo arore mi anda so tawima en gar sabi jogui wayesel daɓɓel seeɗa mi sikkani yewterde sen wawi yaadude hen ne wawi noon yontere reftore hen inchallahu taala so Allah haaji Seydi Sare mi salminima mi weltanimam ñaguima Allah yo Allah wonan en wonda e men o wonda e dendagal julɓe kala yo Allah fewnu en e peewal fodde no yiɗiri ni assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh يا نبي سلم ثم سلم على النبي أموالي شفنا وويل يا نبي سلم ثم سلم على النبي أموالي شفنا en mbi allahumma amin ya rabbi ya rabbal alamina ceerno khalila jarama e oɗo hen duwaw mo duwiɗa o en duwima yo Allah wattu ɗum baade yurmede sara ɗum e nder windere nde wona jaam wonanen jaam wonanen ɓuural kamɓe waɗɓe ndeɗo henno moƴƴere ɓe jarama koɗe mbiya kadi kala men noɗo wadde moƴƴere waɗani kadi ko wayni henna jarama yo Allah yoɓɗum moƴƴere yo Allah heƴƴu ɗum e duwaw o kala kadi jogoɗo waɗude moƴƴere waɗa ɗum jayde weltare TV waɗa ɗum yewtere buuɗal yurmede waɗa ɗum kadi yewtoɓe woɗɓe e jewte goɗɗe kala yo Allah yoɓ ɗum moƴƴere kala mennoɗo wadde moƴƴere moƴƴere nde naate oɗo hen duwaw yo Allah yoɓe nden moƴƴere bi jaahi annabi o sallallahu alayhi wa sallam on jarama noon foof en calminiɗo hen musidɗo men guiɗo men sehil men ceerno Woppa Gueye gorko mo Lobali taw kadi ko tawete toon to leydi France ani suddiɓe ma kala mi salminiɓe mi juurimamaɓe mi salmini dendagal sehilama kala mi juurima ɗumen Seydi Gueye dendam mawnirat tedduɗo o kala ɗo mbaɗa yaaha aɗa jogo goƴa e fayre e duwuji kala yo Allah moƴƴanen en calminiɗo hen en juurima ɗo hen dental yimɓe Sar Abdoullahi Sarr e gardugol mawni men debbo mo aljannaji sokhna Hadji Sarr yummiraɓe men tedduɓe wonɓe toon mawniraɓe men nonne kadi baniraɓe men rewɓe neniraɓe men gorgolaɓe men guiƴiraɓe men e miñiraɓe baajiraɓe kala taweteɓe hen mi salmini on min juuri moon nonne kadi ha toon to lobbude yurmede Nouadhibou e gardugol ceerno Ousmane Ly sokhna Maymouna Thioub min calmini min juurima dendagal taweteɓe toon kala jeena toon to Weedu Bosiyaɓe sokhna Aminata Guisse min calmini dental yimɓe ceerno Khalil Abdoulaye Sy e Sar Abdoulahi Sarr ko noon kadi dental yimɓe ceerno Khalil Abdoulaye Sy toon to leydi France e dental yimɓe Sar Abdoulahi Sarr taw siggita koye jayde weltare TV e gardugol ceerno Mamadou Boubou Ba noon kadi ceerno Mouhtar Wane dental yimɓe Sar Abdoulahi Sarr to Mauritanie en calmini dendagal bandiraɓe kala to tawete ko noon kadi sokhna Habide Binta de min calminima min juurimama dental yimɓe jewte buuɗal yumede ko fate dewle e dendagal bandiraɓe to tawete kala musidɓe tedduɓe min ñaguima yaafoye noon hande waktuji ɗi ɓeydima seeɗa tawno jinnoɗen ko jokkidde annabi Souleymane so haaji jomiraɗo ceerno Khalil jogui ɗaɓɓol seeɗa kono ma en gartoy e ñalɗi garoyoji so Allahu lamɗo jaaɓi aadi men koye waktuji goɗɗi minen e moon onone amen buuɗal yurmede jeesa men yo Allah yen men moƴƴere dande welnde nde ko musidɗo moon ceerno Ousmane Ly yo dusugo ɓooy a jarama Seydi Ly taarih o ko musidɗo men ceerno Haali Abdoulaye Sy gorko mo sorigo to kaɓirɗe to ko musidɗo moon ceerno Seydou Abouba gorko mo ɗum sayba ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehli moon Sar Abdoullahi Sarr gorko mo ndulmaji ketki malayki jaam yo jaam Allah ñallanena ɓural korle se ɓuure ɓuroɗo wi